Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV on calminam on juuram ko yettude Allah no feewi artude ɗo gongol e émission men fait divers mo jarten hen saaha kala e gorko mo horko ƴere guelleji Biram Demba Dogo Ɓurbida Sare Law ko noon Hafsa salminama a weltanama no feewi bandiraɗo debbo minenne kadi ko weltare mawno woninimi artude ɗo henne e yewtande bandiraɓe ɓe ko joljole mbawɗen wirude walla no mbawɗen noddirde ɗum joljole yontere nde e nde bandiraɓe kadi mbawata famde ɗum noon ko weltare mawde woninimi huccidirde e o bandiraɗo debbo mo gandanɗa hoorema komo Donaya Mawo Boulel Sare mi rokkima naggue ɓiyum jarama minni ko pawta hen an galle kokkatmami guelleji Biram Demba Dogo gasi mbeɗen fad galle o inchallah Adama Diop mbaɗen attaqué directement fait divers aji men premier oɗo fait divers jahaten koto Mbour babiraɗo e ɓiyum kañumen de keeɓe jagganoɓe ɓe cooha e prison e nder prison o ɓe kaɓi tonet rendiniɓe ko tonet e nder cellule meɓe cohanowo ɓinguel nguel wujjito hen portable cohaɗo wujji kadi e nder prison o wujji téléphone babiraɗo wimbo yo ruttine portable janen no babiraɗo wimbone noon tan hankkadi o wonti mbarude o laawi o yane babiraɗo fi ɗum piggal musgal woni gardoɓe les pénitentiaire gardoɓe sokaɓe o yane ɓeɗon hankkadi o hankidi tan ɗonete boowal won téléji batteɗi hene ɗum e hoore mum o yane mum o heeli ha boni caggal muɗum on prisonnier ma huccirke des juges ñande 13 nduɗo lewru ɗum hawrata koye ñande mercredi inchallah so hawre welede Allah en tout cas ko hunde nde ganduɗa ene jalni ni boni yoni aɗani e nder dumbirdu aɗa wonde kadi jinnaɗo ma e nder hen kadi jinnaɗo o ne ƴeewa nedemo yo wano moƴƴi e nder wujjude kadi ha e nder cellule ɗum noon kadi vraiment so wiyama kadi kewi koye Sénégal ko hunde mettude haalde e Hafsa ene jalnini ene jalni ene yurmini kono kadi ene jalni donc vraiment kadi o hanqi hini tan o hiili bagage gonnoɗo ɗon foof ɗum noon kadi mataw o yiiɗi ko hollidde tan beele no wiye o sellani yo nawe o ƴeewa haqqille so tawi ne selli walla eko way noon en tout cas wona hunde fewde en tout cas Sénégal o saaha en ñaagui duwaw no feewi oɗo fait divers Adama Diop ko safroɓe aɗen golto lawol ko pittannoɗo wonno e oɗo wotti hoore mum docteur o kam o woɗɗidirani hen par ce que aide soignante kanko de o dogata liggey tan pour doggol liggeyngol noon wawa jaɓede sikke o sellani o wujji ko cachet docteur goto en wiye Djibor Gueye saaha kala o windan hoore makko certificat médical o edrino ko certificat médical uji tati goto hen foof balɗe 15 o rewni hen balɗe 21 caggal mum o jagga no jagganode noon o wi kanko wujjani cachet o won docteur bindanɗemo kono so yi oɗon o andata ɗum tappalagal ene heewi e nder leydi ndi ha joni Hafsa kadi ɗum ɗo ɓuuri hen mettude foof kewi koye nder hôpitaux ji e cuuɗi cafrirɗe e femen divers ɓennuɗo en kaali hen en kalti hen o mo ganduɗa wonno koye ƴeftannoɗo sariyoji ne walla ɓe cellani walla guppowo ko on e hoore mum kañumne udditi clinique to galle mum wujji kaseji eko way noon ɗum kadi ko gueɗe ɗe kewɗen yiide ene arta e nder ɗum ɗo ha joni e nder hôpitaux ji ɗi ene waɗi musallaji taweteɗi toon boni yoni kay ɓe cellani aroɓe toon mbasa tawde toon kaɓɓirɗe e complet ko nande eɗen gandi matériel uji kewɗi ene manque e nder hôpitaux ji men kadi so ɗum ɗo kadi yanti hen an liggey poɗɗa ko liggade poɗɗa ko dawde kono ƴefta cachet mo gandanɗa hoorema aɗa wawi windude hen wonde ko waɗata justifié wonde aɗa dawa ñande foof ɗum mi sikkan taw ene nawra république o yeeso Adama Diop siftinde kanko suku debbo o wiyete ko Fatima Ka o jeeya ko ɗoyte Dakar kono gollanno ko toon to Bambey fait divers men goɗɗo aussi jahaten koto Mbour gorko goto woni gardien kanko de waɗa déféré au parquet de Mbour taw saabi ɗum ko yinno dembo wadde violé suku debbo goto belge garno ɗo Sénégal pour vacances uji mum kanko suku debbo noon ñandi oɗon ñalawma ko tampunoɗo par ce que aɗani kamɓe sooɓe gaari ɗo ɓe jiiɗata ko yillade nokkuji kewɗi eɓe mbaɗa visité joni ñalawma o waɗi mouvementé docteur o arti o woni o natti suudu makko tan o lelima omo ɗano saabu tampere hedde 3 heures du matin vigile o ummi to yete case muɗum yekto webrode suudu makko yetti tan ɓoori wino yane dow makko caggal ɗum kanko Mamadou M Diop no waɗande arrêté
o wi o jaɓi ko kanko golli ɗum kono no gollotonode ɗum o andani ko heɓanomo obon ñaagoɓe yo ɓeena jaafom ay ñande fof so jomumen en jiiɗo ene kadi mbiɗo wonde wonde ko ɓaleɓe sa yi waɗi ko waɗi ko ene wonde jinneji e hoye noon bon min mbiɗa sikki ɗum ɗo fof wona argument bawɗo wadde juge uji ɗi ñawoɓe ɓe e convaincre ko hunde nde ganduɗa ene metti no feewi boni yoni e nder men hay kadi e hoɓɓe ɗum noon ne kadi ma ɓeydo hulɓinde ni to banggue tourisme to sengo tourisme o est ce que ma ala ko ustata hen boni yoni e o covid 19 gummonoɗo ganduɗa tellini no feewi koppereje men e on banggue aroɓe e leyɗele ɗe eko way noon e kulihule ñabbuji ɗi eko way noon so ɗum ɗo kadi yanti hen mbiɗa sikki maɓe mbaw ƴeftude hen mesure aji ɗi ganduɗa wawata moƴƴude e banggue to banggue koppereje leydi ndi enen gandi viol waɗata traumatisé neɗɗo aɗa sikki oɗon belge mo arti ɗo ete sénégal ɗum mbimi ene wawi jouide ni hay rôle to boñ leydi men to waɗa toon ŋakkere eko way noon eɗen gandi importance tourisme e nder leydi ko namnata e leydi ko hunde wande fayida donc mbiɗa sikki ɗum ko foti ko sinkede yonne ha yooɗa fait divers men goɗɗo holno mbirɗani nane subaka wona hammude wona mahamnule mamoudou ko ɗoyete mariste enen foof ene ɓe tini ɓe jii ɗum ko suku gorko komo inde mum sowa ene wiye Y Mbaye dañƴo duuɓi 39 kanko de yinno yande suku debbo goto gam wujjude oto muɗum koko mun e kalis o ote haalis muɗum e siftinde suku debbo mo nato e oto muɗum yalti koye éco banque mariste o waɗi retiré 638 000 francs haalis tekkuɗo hay ɗum ne Adama Diop ko hedde 15h30 ganda yimɓe nen jaah ene garta no suku debbo nattunode e oto muɗum ene yah nden tan kanko suku gorko woni Y Mbaye o dogo naate nder oto suku debbo no natanode e oto tan o ƴetti pistolet ko pistolet réel goɗɗo balaji o fawe hoore muɗum gam yo on tottumbo ko jogui ko on ne uddita baafal banggue mum ngal tan saame leydi wulli wi gujjo no joom motoji en wonnoɓe ɗon nani ɗum hankkadi motoji otuji foof gone terre demba kanko sugorko tellement ko kulɗo haade makko yettiyade to e mariste 1 aɗa andi éco banque woni ko ɗo e mariste 2 o yani e otoji tati o yeehi noon ha woɗɗoy hankkadi oto ronki yawtude wonɗo nayta ɗon o wawa ɓennude o yalti oto o wone dogde no dogatnode sukaɓe jiiri kucce makko o ƴetti pistolet makko noon o woni fellude hankkadi kañumen ne taarima tan darima wasi yettade makko ha balaji ɗi gas no balaji ɗi gasde nden noon sukaɓe mbawi yettade makko Adama Diop piiba piggal musgal Sénégal naaɓe kala yimɓe hewɓe cikkanno boom ko hawre e ladial mais finalement hanki police waɗi déclaration goto hollirde ko o mayani ko musanoɗo tan oui Habsa vraiment no mbiruɗa ni wona mahamnule mamoudou no haaloɓe pular ke wiide ni ko hunde nde ganduɗa wona eɗen guitta ɗum kadi e siɗuji ko hunde nde kewnoɗen haalde e kala saaha kono ngollo ko hunde nde guurɗen pourquoi mbiɗen noon par ce que kewiɗo koye leegal ngal gonden ngal e ko banque gonɗo ɗo à 0 métre oɗon debbo no mbiruɗa ni yalti tan ene tirino kalis mum naate oto mum to naate oto mum ɗo kankone mataw o waɗano verrouillé portiére uji ɗi waaji o mataw ene hebliri noon hono ko way noon naati kanko suhu gorko mo ganduɗa hedde année 1983 jibina ko suho poɗɗo yaade ene liggoyo par ce que joom doole e kadi en général joni agresseur uji ɗi kamɓe fof ko joguiɓe sembe ko hunde hulɓinina surtout kuccita e debbo debbo heureusement waɗani trop perturbé ƴeewi waddude hen ndew naati nde haw waɗi ɗum olome telli e oto he luuhi noon nde yimɓeɓe mbaɗi te bone mawɗe ni ne mbawno kewde hen saabu debbo udditi ala ono uddirde baafal oto tan o dogo saame tele sinno oto goɗɗen en aranno ene wayi leydi ɗon te ɗon yeewani ngol ɗon lawol eɗen gandi ngol yeewani e nder hen no mbiruɗa ni no dogiri ni o fotti toon e impasse goto law ɗon ala lawol par ce que o heftinani toon koto galle ni mo ganduɗa mennoɗo wonde ɗo hooreji jagorɗo woni Aly Ngouille Ndiaye hedde sara ɗon ɓe suhaɓeɓe jaggimo woni joom escoteur nden no mbirɗa ni yimɓeɓe hambino ko mayɗo kono noon en keeɓi kabaru sakket wonde omo wuuri donc hunde ɗumbinide no feewi enen ɗoyte Sénégal kono état de droit mais ɓeeɗo wiiɓe oɗo saaha agresseur uji eɓe natti boom wujjude ɓe garata ɓe kefta jawdi ma nangue hoore kellew aɗa sikki Sénégal tolnaka ɗo ganduɗa hoore ma jeunesse o en ƴetta
ene ƴetta alhaalo e juuɗe muɗum en safran ɗum koye mumen. si leyɗele kewɗe puɗɗima joddade jeunesse aji ɗi e babiraɓe koño foof mbatti waddude jeer ko tel que eɗen mbawi hokkude yeeru to Pikine e ñandene ko kewno toon ko jeunesse o rendi waɗi moɓodiral wi hankkatini kañum iddoto rende e leegal mumen haade e police aɓe walla goɗɗumen arde daɗiɓe e ɗo de zone de captage aussi ko même chose e jii kam foof mbaɗi collectif uji gam rende e leyɗel e leegal mabɓe donc ɗum foof e wade noon no mbirɗa ni koye état de droit gonɗen eɗen poti kadi wasde yaɓɓude kuule ɗe yimɓe kormo ɗumen par ce que so tawi a jagui gujjo mbiɗi sikki en kalini ɗum ɗo ñandene e waɗi numéro ji kadi mbaɗaɗi hono ɗo ene disponible nde yimɓe noddata hen mbawa wadde ɗumen livré à la police. ko hunde hulɓinide yimɓe joni natti wonde en sécurité e nder galleji mumen nder oto ma holto liggotoɗa foof yimɓe natti hen wonde en sécurité. Sénégal no jiiɓi gonga ni leydi ndi en muusi aduna hande ɗo tolni ɗo foof en muusi mais fotano kam yaade aɗa heptoyi kake jaren ha saabo aɗa wara joomum te sa yi jeunesse o ƴetti oɗo e juuɗe muɗum c'est parce que so gujjo jaggama nawama prison balɗe ɗi tati kawra e mum e bedda te wiiɓe joni ɓe so pewdirima e ma tan Adama Diop ɓe mbarete ɗum taki sukaɓe ɓe aussi ene ƴetta oɗo wo mbima en cafran koye mumen. ko noon min kam gayniranmi tan koye wadde erago walla ni e nde yimɓeɓe findindeɓe hirjindeɓe par ce que kadi koye taske paɗen julde taske faya eɗen gandi so julde taske fayama wuuro ngo ne heewi ɓirtumi lawƴa e nder hen noon bandiraɓe nde ndentoto eɗen mbaɗana ɗumen erago nde ndentoto no feewi gona vigilant par ce que ene woodi ni ɓe ganduɗa kadi ɓen absa en kalanoɓe ɗo ma en keeɓ occasion haalde ɗo ene woodi aroɓe ma en calminma so calminima guitti a ummoto e saago ma namdo ma foof mbiya ya hokku ɗumen kalbe kokka ɗumen mbiya ya hokku ɗumen téléphone ma kokka ɗumen ɗum kadi en jii ɗumen ɗo henne e leegal mariste ko hunde nde jiiɗen ɗum tagui joguiɗen cuusal haalde donc no yimɓe mbattata haqqille so tawi a anda neɗɗo gonga moƴƴude ene moƴƴere ko hunde nde wande fayida kono noon kadi so tawi a anda neɗɗo o tinno rentomo par ce que so tawi a salminimo so salminima sa jaabima tan a ummote saago ma kala ko namdema hokkete ɗum noon wanden nde yimɓe ndentoro e ngoɗon eran. Adama Diop minute aji men gasi ha laaɓi ko mbaynortoɗa bandiraɓe. eyyi ko noon banam debbo mo donna e mawo Boulel Sare non kewmi wiide ni a weltanama no fewi so wona eɗen kokka kadi rendez vous bandiraɓe yontere fande so hawre welede Allah. ko weltanade bandiraɓe no fewi no Adama Diop wini wona maham nule Mamoudou on jarama bandiraɓe.